assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere wowɓe hettade yewtere suudu meɗen kala alet oɗo saaha so yonti min calmini on min juurima on enen kala en denti en duwima nde jomiraɗo ɓeydanten jaam e cellal e kisal e yajede nde o rokkata en cellal duumigal o ɓeydana cellal ɓen leliɓe e cuuɗi safara mbawana koymi men o yaafo dendagal mayɓe julɓe kala enen kala ndenten ndendinen ɓerɗe men duwonoɗen koye men nde jomiraɗo ɓeydanten jaam e windere nde kala en jetti joomi men tuma nde artiri en ɗo henna oɗo henna alet amin kuccodiri e moon jaam e cellala amin celli onone kadi oɗon cellira ko alhamdulillah en jetti jeyɗo sababu jonde men ɗo henna woni docteur Abdourahmani Ka mo ganduɗa ummini ɗum koko fate banggue ɓamtare hakkude ndema e awa e gaynaka e fittiram golle joƴƴinen ɗo henna nde mbawaten hirjinde koye men ha enen kala paamen ala ko mbawɗen wadde so tawi en ɓamtaki se en ɓamtima sukaɓe men kala ɓamto enen kala ndenden gonen e ɓamtare nde tawno eɗen jiimi e tufɗe ɓamtorɗe kala nde tawno so tawi a jiimi e tufde e gaynaka ko ɗon poɗɗa ɓamtade ha keɓa gurdam ma tawa a yelaki a tampani tene kadi a rewani caggal neɗɗo goɗɗo aɗa wasa ndimagu ma ko nonne kadi jimɗo e goɗo hen nam maayo caggal hande peeje haqqillaji mawɗi kala dañama gam oɗo saaha wawde nehede liɗɗi pawidini no fewi ha enen kala mbawi jaltude caɗele ko nonne kadi jimɓe e leydi yanji ko fati e banggue ndema kala ko nonne kadi eɗen jaara dendagal gambinaɓe kala ɗum ko caggal nde mbaɗɗen toon jillu men to saare gueɗa gam jonde fedde heblo sukaɓe Afrique artuden ha ɗo saare Demba Wulli Weste ɗo galle Bakary Aliou Dialalo mo ganduɗa ko actionnaire e nder société suudu men tawete toon to Angleterre ganduɗa ko ɗon mbaɗɗen yewtere fayidinde ko fate banggue ndema e gaynaka ha tenti ko fate banggue ndema gawri ko nonne kadi kame guerte ha tenti e gaynaka kala ene ɗoftidi en hen musidɗo men Lay An mo ganduɗa ko caméraman ngana ƴettuɗo peeji mum kala yaadi e men gam wawde ngarɗinde ɗeɗon gueɗe ha payodina ko nonne kadi calminten gardiɗo fedde heblo sukaɓe Afrique mo leydi Gambi woni Amadou Sané kam e gollude men kala ɗum ko caggal nde ɓeɓten golle payodinde no fewi gam jonde fedde heblo sukaɓe Afrique jonde mum eɗen gandi toon to leydi Gambi ha to Mauritanie Mali e Sénégal ko ɗeɗe hen leyɗele ndendi mbaɗi fedde wiyetede heblo sukaɓe Afrique gaare ma hen cuuɗi payodinde no fewi keblen suka men ɗum waɗi so tawi ari hakkidire ma tawɗon kuɓeje tati mawɗe towɗe gonɗe e waɗede oɗo saaha mo gonɗen gam yidde rokkude suka men mbaadi garɗude no fewi haaɓe mbawa yeynade lappi pine ɓamtare mabɓe kala ala no mbatten so wona jeehen ha toon to Gambi kettoɗen daaren on saaha ƴeewen holko ɓiɓɓe gambinaɓe kaali e ndema e awa e gaynaka taw kadi ganduɗa ɓe paayi ɗum koye société suudu men SAS jadeten koye Amdi Sidibé. assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe yewtere men yewtere suudu meɗen kala alet oɗo saaha so yonti min calmini on min juurima on min jetti on min jettini en enen kala ɗo jomiraɗo ɗo moƴƴere nde jomiraɗo ɓeydanten jaam e cellal e kisal e yajede hande noon eɗen mbaɗi taɓal mangal no fewi e ballal Allah subhanahu wa ta'ala eɗen tacci keeri eɗen jeehi ha toon to leydi men Gambi eɗen taweɗo henna e nokku biyeteɗo saare Demba Wulli Weste tawete ko nder leydi Gambi eɗen jilliga henna gam jillu heblo sukaɓe Afrique taw ko batu mawɗo bannoɗo
toon to saare Guéɗa kono kadi hannde o eɗen garti ɗo henna e saare Demba Wuli Weste wuro Bakary Aliou Dialalo Ba en kononne kadi e dendagal bandiraɓe taweteɓe ɗo e saare Demba Wuli Weste kala en jaari président suudu men SAS tomoni rokki en coftal timmungal ballal ngam hirjinde en hakkunde ndema e awa e gaynaka e fitiram golle ko ɗum jeeyi sababu noon hannde nde garɗen ɗo henno tawɗin ga henne ko guese payodinde dariɗe taw ganduɗa ko remru yuɓɓudu yaadude e jamanu ko mbiyeten suuna ene jogui ga henne kadi gaweje goɗɗe enene koye men ɗe meeɗa yiide kono kadi en jiiga henne samme mo ganduɗa towɗo no feewi ma on jii onon kala oɗon samme nde tawno holɗum ko ndema wawi yaltinde men e caɗele taw wona noon ndema hanki ka tawruno ɗen mamiraɓe men ala ko ndema garɗuka yaaduka e jamanu taw kadi ganduɗa enen kala mbawen dañde hen gurdam men ha timma taw en dañani caɗele baɗo henna guesa bandari ɗen ko guesa musidɗo biyeteɗo Tambadou Diallo jeeyaɗo ɗo henna e saare Demba Wuli Weste taw ko ndemowo ngana kono kadi en teskima ɗo henna ndiɗo henna gawri suuna walla mbiyen ndemiri ndi jeeton ɗo henna so tawi yeehi ha ɓendi kamɓe lelnata gawƴe ɗe beele weeɓa soñje kono foof koko darino oɗo saaha mo gonɗen holno jiiruɗa ndema e nder diwan Wuli Weste. Alhamdulillah yettere Allah eyyi sabuna belandungu o dari ñiiɓi kay yimɓeɓe keeɓi jalluɗi moƴƴi noon eyyi ko jalluɗi moƴƴi noon gaddata cammeri moƴƴiri walla suuna moƴƴo e suuna oɗo yarata ɗo alhamdulillahi neɗɗo yetti Allah no feewi no awa ndi cammeri ɗo ndinne ko he ndema he tawa fof ko guesa minen Tambandi Diallo ko minen jiino ɗum eyyi o waktu ɗo kay alhamdulillahi yetti Allah betekaɗo hen ndema so ndemi en wawi joggade mon ha wuuri arta walla ala so ndemi ha ɓoyi tan kewɗon ko jiggoyade kadi wawa won eyyi par ce que wonɓo galle tawa ndema o tan wawa ɗum e marsin eyyi haɗa noon wawi yaadu hen lebbi ɗiɗi tati nayyi awa ha to jowato awa gawri ndi gasa heddo noon ko haɗa ɗaɓɓira feere maɗa koni wayi oɗo saaha mo gonɗen en ji eɗen jogui mawɗo pullo biyeteɗo Abdourahmani Ka woni Gadjil Ka kam jeeyi sababu ha jaɗen toon to télé Walfadjiri addi société biyeteɗo suudu men SAS woni ndema awa gaynaka fitiram golle caggal hande o yiiɗi ko enen pop yen ndendir doole men kuccenen ndema mawka taw ndema ka eɗen mbawa wurde hen ha gurnen hen yimɓe wonɓe ha batten yeyde ha suka men so gari gon hen lamde holno jiiruɗon ɗum ɗon kay si tawi heddima ndungu o ara normal kay haɗa tamiɗo ndemɗa haɗa selli i wawi ɗum ɗon Allah faabo ma ɗum eyyi siko noon si tawi woni nayi ngala a wawa winnade an on ala coggu engrais guese ma timmani e remde ha heɓa hen ko wuuri duuɓi ɗiɗi tanna saɗi eyyi siko noon fof ko yettere Allah tan eyyi Allah woni bawɗo yo Allah wallu en enen fof ya barke Allah amina ya rabbal alamina musidɓe tedduɓe ko wiide on tan ko ndema yaltinta men e caɗele gaynaka yaltinta men e caɗele awo yaltinta men e caɗele ɗum woni haqqille mawɗo mo Abdourahmani Ka rokki en yen kirjin koye men faade e ndema kono en jii ɗo e Gambie ene toɓa jamma e ñalawma ha waɗa saaha mo gonen deki firti ɗo so tawi ballal manggal timmugal waɗama ɗo henna tan mboɗo ɗamini hayɗo tan ene wawi jogade gurdam timmuɗam nde tawno eɗen gandi gawri kam woni gurdam kosam woni gurdam liɗɗi woni gurdam caggal nden jewtiɗen e ɓen remoɓe gaweje suuna e gaweje ñendiko feela kam eko heddi kala oɗo saaha hande eɗen tawi ɗo henna e saare Demba Wuli Weste kono ɗo gonɗen ɗo ko sifa nokku gaynaka nde tawno so tawi en kaali ndema en kaalan gaynaka kaalen awo kaalen fitram golle ganden enen fulɓe eɗen galɗi en mbasani saabu so tawi en kaali fitram golle kala ko miijiɗa e golle ene golletono e nder fulɓe ɗum woni kinɗe baɗaɗe e nder fulɓe ha goto kala wawa dañde meccal beele wawa timminde gurdam mum ɗum jeeyi sababu noon président suudu men wi fitiram gollago heedani hen caggal kono oɗo saaha ko ndema e awa e gaynaka e fitiram golle ɗo gonɗen ɗo hen koye mbaldi nayyi teskade tan wonande so tawi ndungu ari ɗo e nder leydi Gambie nayi kewɗi mbalata ko ladde holko jeeyi sababu beele winde nde moƴƴa waɗa ko fate banggue engrais cafɗo no fewi saabu eɗen gandi hande o en kutorima produit ji woɗeɓe hande codaten ko produit ji warde kuɗoli ha mbawen remde walla coden engrais safnude leydi men ha mbawen dañde ndema moƴƴa kono ɗum ɗo henna jañe nayyi kame taare mum woni coofe mum eɗen gandi ko ngaalu mawgu woni ɗo henna ɗum jeeyi sababu ɓe dañi haqqillaji mawɗi woɗɗinde nayyi ɗi addu ɗum e guese
ɗi gona ɗo ni mbido ɗo hen taw ganduɗa so yi ha ndungu artoyi jomum rema daña ndema garɗu kana fi eɗen gandi ɗum kadi koye haqqille mawɗo koye pinal ko ngaalungu Allah rokki en enen koye men sen belama ɗum tan ne wawi wonde ngaalu men ha batten fewnude dorde e guere ha mbawen safnude taw wona eɗen goya ñande kala laamuji men ballani men taw eɗen mbawi wallude koye men yettima en nokku ko enen tan mbawi fabade koye men ko eɗen gondi ɗo henna e Ibrahima Aliou Dialal Ba jeeyaɗo ɗo henna e saare Demba Wuli West taw ko miñum Bakary Aliou Dialal Ba tawete toon to Angleterre actionnaire e nder société suudu men SAS min calmini min juurima min calmini min juurima min jetti min mani min manti kadi wonani min weltare no feewi on yaɓɓude teppe moɗon iwde to gonɗon arde ha yettanade amen kadi tawa ko hollude min gonka ka gonɗen kadi no ɓantare men no ɓantorten ha jaren yeeso minen yimɓe wuuro ngo foof yimɓe saare Demba Wuli West foof ina belti ina calmina on ina bismo on ɗo kadi sago Allah sagoji meɗen ceerno Ibrahima min mbi mbani mba min calmini dendagal saare Demba Wuli West naɓe kala kono ɗo saaha kalten ko fate banggue gaynaka ɗo oɗo diwan holno wayi e holno ɓamtori mbete gaynaka ene yoni yimɓeɓe haɓe mbawi wurde hen to banggue kosam e to banggue gueɗe goɗɗe beele neɗɗo o kanko gaynako o omo ɓamto hen walla ala koko min tawri babiraɓe amin tan amin ñaƴiri ɗum ha oɗo saaha mo gonɗen ko noon tigui en beltima e nden ɗo lamdande eɗen gandi enen fulɓe ko e wiyama nayyi tan ko ɗum woni ko gonɗen ɗum woni ko tawɗen enen noon ari dula en gardi hemum dula ha woni tan ko tawangal men tan hande kadi yo en mbiya tan heɗen jogui nayyi e kono noon e ballal Allah e ngal ɗo karallagal ƴellitigal en tawi ɗum ɗon kadi wona ɗum woni ko yaadi e jamanu neɗɗo goto tawa tami ko yata kolce ujunere walla ko ɓuuri ɗon tawa gurdam ma ala ko sansi hen ala ko naftuɗa hen bandiraɓe ma ɗum ɗon tawa ina waɗi caɗele ɓuuri hewde noon gaynaka ka o saaha ɗo eɗen jiiɗi en hebde walloje e eɓɓoje eyyi kono heddi tan gaynaka ka nafata en nafa o famɗi so a laari so taw wona yimɓeɓe ni balla hen no feewi eyyi keɓten hen nafa tan ko ɓiraɗam ɗam ñama ɗam e bille ɗe eyyi ko heddi wona ko woɗɗi hen no feewi bille ɗe e ɓiraɗam ɗam kono en teskima ga henna ko nokku toɓo kuɗoli kewɗi kono elle mboɗo ɗamini no jirumi nokku oni so yi ha ndungu silti elle ma wi nayyi ɗi ko eggoji so ɗi jeggi holko wontata gurdam pullo gaynako ɗum ko noon tigui ɗum ɗon e ko muhimma no feewi ko caɗele wonɗe aynakoɓe ha tengti noon he oɗo saaha hay he oɗo ndungu ni e ɓuuri hewde kon eggi saabu horade hebde ɗo nayyi mum goni eɗen gandi eɗen koddi e leƴƴi goɗɗi kadi ɓen ɗon ina ɓittini en to banggen ɗum ɗon ɗum noon waɗani en hen caɗele hewɓe tawa e gondi e nayyi mumen kono mbawata naftorde ɗi sabuna ina faaɗi ɗo goniri ɗo kadi so bonni so no goniri ni ina tampina ɗumen no feewi eyyi siftinde on musidɓe tedduɓe taweɗen ko ɗo e Gambi saare Demba Wuli West kono hanki o eɗen taweteno toon to saare Gueɗa nawno en toon ko fedde heblo sukkaɓe Afrique gam jonde mum fayidinde wonde toon kono hande kadi gonɗen ɗo ha hande koye haalde ko fate banggue gaynaka e ndema oɗo saaha en teskima hewɓe geggui taw ronkude dañƴuɗi men ɗo mbaɗi dabeji men saabu koye ndungu wona ɗum ɗo so jokkirinani hen mbiyata ɗo e yeeso en donkata ha hande dañde hay ladde ɗo gaynuɗen dabeji men ɗum ɗon kay ko hunde nde gandanta han ina ɓittini aynakoɓe no feewi woni miijo mumen no feewi wona ndungu wona ceeɗu eɓe tampi no feewi e banggue faaɗede e banggue kadi dabeji mumen ɗe no goniri so tawi woni eɓɓo heɓama ɗo mbawata wondude e dabeje ma tawa ɗa naftorat ɗe ndungu e ceeɗu eɗen gandi nagge ko nafa ɓolo eyyi kono noon ko ma tan balleɗen he on ɗon nden ɗon yiyande he gonɗon eɓɓo no mbaweten wondirde e dabeje meɗen tawa ɗe ɓittinani en tampinani en tawa nafa o kadi ina heewi no feewi eyyi alay saago tinnoɗen no moƴƴi saabu ɗo henna e laddel ɗi ko mamiramen lewi ɗum ha feewi hande noon so tawi en ɓittama en paaɗama e egga hoɗo woni koye nattude hande ken hoɗɓe eɗen jibini sen ndenaki tan gontaten ko goɗɗum oɗo saaha mo gonɗen en ji président suudu men SAS woni docteur Abdourahmani Ka Gadjil Ka addi société suudu men SAS société par action mo ganduɗa kala neɗɗo en wawi nadde hen beele mbaɗen fermaji mawɗi hande ɗo ɗo jaraten hewɓe donki hande wonde ɗo henna Allah e guese hewde nde tawno hoddimen kañumen ko remoɓe eɗen ken aynaɓe en mbawata wurdude joni ɗo ɗo gonɗen ɗo henna hande o
holno jiirdon oɗo société mo gajjeliɗi wadde beele hande dañen leydi yanji taw leydi waɗi kayitaji mbaɗen hen fermaji mawɗi daabeje ɗe naata hen aɓe jogui ndiyam aɗe jogui huuɗo aɗa ñaama eɗen ɓira ɓirande mawde eɗen jeeya kosam timmuɗam eɗen daña en tampani en orani en eggani holno jiiruɗa ɗum ɗon ko fulɓe foti immanade no feewi somo no mbiɗa ni minen ɗo min goni koye wuuro mamiraɓe amen kadi wona minen tan guure fulɓe ɗe fof ko kamɓe joɗɗini ɗon koye mumen caggal ɓe joɗɗima ɗon ɓe tami daabeji mumen leƴƴi goɗɗi ne gara gona takka mumen ɓen garta iɓe pattina tan iɓe pattinana tan ha ɓe paaɗa ɗum ɗon ko fulɓe poti darade en no feewi dendagal gueseji mumen ɓe keeɓa kayitaji mumen ɓe keeɓa jeyal mumen timmugal tawa ɓe mbawa wurde e gurdam jaƴƴan wondude e daabeje mumen ɓawi heɗen gandi fulɓe ko jomaɓe daabeje eyyi fulɓe poti daro hen no feewi kadi so en keeɓi neɗɗo jaggiranɗo en ɗum mbiɗo i walla en hen enen fulɓe fof eɗen poti rutto jaggiran en bo gila ko jawdi ha e ballal ha e dendal eɗen poti tinno hen no feewi wonno leñol ko ma heɓa mbiru so en keeɓi mbiru noon enen ne gemben bo no feewi gonen ɓaawo men poɓɓanen ɗum darnen ɗum ha walla en ko jiɗɗen ko sabuna ko yidde wallude en Ibrahima Ba ɗo gonɗen koye leydi Gambie betteto leydi Sénégal oɗon jogui toon jokkodire mawɗe taw ko ganduɗa ko fate banggue pulaw ngu oɗon ɗamini oɗo saaha woni koye rentude e ɗiɗo hen miijoji payidinɗi gam yaltiniɓe caɗele faade e ɓamtare eyyi ko noon oɗo wattude eɗen gandi dente pular ina keewi ko wayno tabital pulagu en kono noon heɗen nana fedde wotere nde gandanta ina dilla oɗo saaha wiyete heble sukaɓe Afrique ko fedde nde gandanta so tawi yimɓeɓe mbaɗi juuɗe hen tawtiɓe ballodiri he mumen wonno koye arɓe heblude en heblo noon wona banggue goto gila to jangde ha to gaynaka ha to ndemru a ko nandi hen e nden noon fulɓe poti tawtude ɓen ballodira he mumen ɓe keblo no fewi wonno aduna o koma heblane jarama ceerno Ibrahima Ba golle ma jooɗi peewi min beltanimama no fewi no fewi ha wona seeɗa nde tawno eɗen gandi gurdam aduna koma ballodiren jewtiden enen kala nde jaltinen koye men e caɗele saabu hande en jii hewɓe men puusi ɗannima jeehi caggal leyɗele hande ne tawi leyɗele goɗɗe kono sikki ala eɗen gandi so tawi enen kala en gartiɗo hen en gatiri moyeji men ɗi joguiɗen ndi ko leyɗele gonɗo eɗen mbawi wadde grillage uji mawɗi mbaɗen hen force uji mawɗi e ballal laamuji meɗen mbawen dañande koye men gurdam men ha timma président suudu men SAS woni docteur Abdourahmani Ka en heewide kala saaha umminimo ko jokkere enɗam ko adi kala ndendinen miijoji men ndendinen doole men enen kala jiiden yumma jiiden baaba fandare men ko holɗum fandare men ko développement total woni ndema awa gaynaka fitram golle so tawi hande en darima ɗo hen e hakkude ɗeɗo hen daabeje woni ɗo hen nayyi ɗi jiya toon eɗen gandi ko ɓamtare mawde woni ɗo hen saabu joni on nani bandiraɗo debbo ko haali gaynaka walla mbiyen ni daabaji ɗiɗo hen jeeren ko yaltata majji ko kala ko nafoore gila tan to jañe ɗo ha ala ko heddi kono kadi jiɗɗen wiide ko président suudu men SAS Abdourahmani Ka addi ko andinde en so tawi a joguima daabeje nayyi so ɗi sappo so ɗi temedere so ɗi ujunere ko hen tigui poɗɗa hebde gurdam ma gurdam ɓesgu ma e gurdam leñol ma kala ha timma nde tawno ko holɗum so tawi a ƴeewi a rewe daabeje maɗa ha jibinirama gelɗo hen goliyel a gelɗo hen ndewa hen ha mawna nawa ɗum jeeya ɗum buuse goto hirsa ɗon e ɗon daña hen 60 ujunere taw an a dañani hen haydara ɗum no eɗen gandi ko caɗele mawɗe no fewi kosam hande ne satti kono ɗum ɗo hen so en mbaɗi fermaji men timmuɗi fermaji ɗi ko hen yaltata gueɗe kewɗe mbawen dañde gurdam men timmuɗam taw en ngala caɗele ɗum jeeyi sababu président suudu men SAS erima ɓiɓɓe Afrique naɓe ɓaleɓe to mbawi wonde reneɓe kala faltaki Mauritanie Sénégal Mali Gambie Guinée ha e caggal leyɗele kala moni kala yo naati hen ko action newnaɗo daña action maɗa sen puɗɗima golle men goto kala woda ko yi hen joni ma eɗen tawi ɗo e saare gueɗa noon ene tawi e nder Gambie kono addi en ɗo ko nottade heble sukaɓe Afrique kono sikki ala eɗen gandi heble sukaɓe Afrique e wonde suudu men SAS ko hunde wotere ma en jewtiɗo joni e bala woni gaynako ngana o Abdourahmani Ka o maddi société goto wiyete ko suudu men SAS noon hakkude ndema e aynaɓe beele ɓe mbaɗane fermaji mawɗi force uji mawɗi mbaɗe hen ndiyam ne fooɗe huuɗo ene reme hen jawdi ndi ñaama taw ndi tampandi wawa ɓirde litre uji kewɗi subaka kikiɗe holno jiiruɗa oɗon société ko jiirumi on ɗon ɗum ɗan golle ɗon minen simin keeɓi ɗum ta min jetti Allah min jetti mbo kanko waɗɗoɗen gueɗe
ok minen neta ko ɗum min ɗaɓɓi ko min ɓooyi min keɓani eyyi si min keeɓi min nanggat ha tiiɗa min ganda ko Allah walli min hekkanko eyyi beete oɗon ɗamini waylude jaɓɓal change ude gaynaka walla kaɗo gaynaka tan ha hande welima walla oɗon miijo janggo e jaam change ude gaynaka Allah minen ɗo ko ka gaynaka tan ha si a gooɗi appareta goɗɗo ari lesma jonitira on kanko kadi topito ha goɗɗo ara ko noon min goniri he ka gaynaka ɗo a jarama ceerno Bala en nani ko haali waylo noon ene moƴƴi so aduna waylima jaadene aduna enen kala keɓen koye men sokhna Oumou Hani an ɗeɗo hen caɗele hande duukide holno jiruɗaɗe holno jirɗa gaynaka men holno jirɗa hande développement ɗo mbatten ha mbawi jettoy ɗeɗo hen caɗele jarama Abdoulaye Sarr yo Allah yoɓ moƴƴere kadi en beltima e ngal ɗo lamdal patam lamal kadi en calmini dendagal gambinaɓe ha tengti Saare Guéɗa no mbiɗa ni to banggue hande so tawi wiyama kosam tan wiyete ko pullo so wiyama pullo wiyete ko kosam kono no kalduɗa ni hande kosam ɓurɗam wawde naftorede sa itti hen hande kosam gonɗuɗam ɗam ene famɗi te gonɗam ɗam ko ɗam enen joguiɗen kono eɗen manki hebde hen nafoore majjam walla eɗen manki andude nafoore majjam saabu hande ha joni enen mahiɗen tan ko guila ko gurnoɗen ko ɓooyi ko gaynoya tan garta sa ɓiri ñama hen ko heddi fuu dokkira bande en e bandumen so heddima kadi eɗen gandi ko ɓuuri hewde wattate ko e nder beeli he hande o minen to banggue yiyande meɗen en poti waylude jaɓɓal holno baylirten jaɓɓal timtoɗen aduna o ko saabu eɗen gandi ko jeeyi meɗen nan tette holno jeeyi men tettirte so wiyama naggue ko pullo so wiyama mbaalu ko pullo wadde ko hen kosam heɓoto holko hatta en waylude jaɓɓal kebloɗen saabu hande eɗen gandi so wiyama heblo sukaɓe Afrique eɗen gandi yi ko ɗeɗo caɗele wadde kebloɗen ƴeewen waylude jaɓɓal holno pewnirten kosameje ɗe ha gadinen yimɓeɓe ko jeynoɓe gartani ko munen walla jeynoɓe kañumen de goni e fewnude ko muɗumen saabu eɗen gandi so wiyama ɗiɗo nayyi ɗo dari ɗen wona kosam ɗam tan waɗi nafoore sen ƴeewi hande ɗeɗo jaañe leeliɗe woni ko wiyete ko nayyi ɗi kuwata ko eɗen gandi wonto ɗum naftorte ko fewte engrais kono hol jeyɗo jeyno ko pullo kono sen ƴeewi ko yimɓe woɓɓe ɓuuri wawde naftorade wadde ɗeɗo gueɗe foof ala ko ngakkiri ɗum so wona rafi e heblo ha joni en natti miijade hol peeje ɗe mbatten en jii woɓɓe nana mbaɗa karallagal gam fewnude kosam ha ene nawa ɗum won e nokkuji te ene kutoro ni leƴƴi goɗɗi ni kadi guuri goɗɗi ɗi ganduɗa hay jiida e guuri men wadde enen jeyɓeɓe beele en potani sakkude peeje mbawen wadde hebloji holno mbatten ha enen foof denten gonen neɗɗo goto nayyi ɗiɗi gona gotum taw kosam ɗam so ɗam ɓirama ɗam watte ko e nokku goto ɗam golle so ɗam gollama mbawen wadde paquetage taw kala jiiɗo en andi ko ɗam ɗo woni gonɗuɗam ɗam wonno ko jomum en pewni ay jeyɗo hunde nde kala nde o fewno heewi fewnude koko wiyete ko drosilo woni ko gonɗi ko woodi ko wadde nden noon ko ɗum poɗɗen wadde jaañe ɗe ndenen ɗe ganden ko ngaalu mawɗo woni ɗon mbaɗen ɗum pewnen taw kala mo ine sohli ko fewte engrais so wona yetti e pullo heɓata ko ɗum ɗon hulata en hersata en ittante en gueɗal ndema woni gurdam sen teskima oɗo saaha mo gonɗen yimɓe kala ene goya nebam ne seeri diwlin ne seeri kono so tawi seeri ha ɓurti kadi ko alay saago duttirɗen e koye men eɗen gandi ɗo gonɗen ɗo koye guesa guerte kono hande gonɗen ɗo koye saare Demba Wuli Weste eɗen dardi ɗo henna e demowo guerte biyeteɗo Samba Sow min calmini min juurimama oɗo saaha holno ndema guerte wayi alhamdulillah ɗode ndema guerte o kay minen kay gila neɗɗo mawnti waɗi tawi jinnaɓe ko remoɓe aynakoɓe ko remoɓe guerte yo Allah ko moƴƴo ndiyam premier wi fap mi yaltiri guerte ɗe yo lewru noon miɗo jooɗi ndiyam arani miɗo ɗo dooki kono waɗi komi demowo la saka mami doga alhamdulillah mi dooki mi tinni Allah walli kam ha o wattu guerte ɗe ngari ɗo ko yettude Allah eyyi ɗo noon joni wontino goɗɗum man si yeehi ha wattu yoni min duggiɗe han min moɓita min mbaɗa dula goto min moftat gooƴi ɗi min moftat munku o min moftat guerte ɗe munku ko gol ɗum woni garle andi si waɗi garle ɗe toon munku no emi faami joni hunde ngala min moftat ɗum bangge hay sa jogui dammir totoki ɗum ko ɗum ɓurta yidde munku o sa gooƴe ɗe sa joguino babbi en pucci en mbawi okkude ɗi ñaama eyyi si yeehi ha kadi demmini kadi taɗɗi jogui doole wawata waɗi ko a gollo si harani tan wawa golli ɗum tuma ceeɗu o daaba o ñamata ɗe ɗo ɗum gooƴe ɗe si ndungu naati kadi naata gawan e guerte ɗe noon Allah ko moƴƴo sengo sorgol ko ñamete en ɗum Allah min ɗum newnani ono guerte ɗe kay a yeeyataɗe foof jeyɗa han ko seeɗa jeeyata gacca goɗɗum ɗon ɗum ceetata kadi ñamtu a waɗa mafeji maɗa galle maɗa ñama ha kadi guerte kese garta so guerte kese garti ɗum tuma wawi ittu ɗum ɗon ɗum kiiɗi ko kadi mbatta kesum ɗum
eyyi ko ni woni minen ndem amen ga nafaka mbete ndema gerte ka oɗo sa oɗon coyni en so on jokki ma ya ha watta jogade gurdam ma tawa yahata caggal leyɗele walla taw suka ma ɗannotako alhamdulillah ko nokku o faaɗi so tawi woni gese mum kay keɓima neɗɗo wawi wadde ɗum kono dula o minen kere leƴƴi goɗɗi mbawata ɗum ayi ɗo sarankulle ɓe goni yeeso ayi so tawi woni tiiɗo a wawa feƴƴi yeeso ko gese ɗen woni ala ɗum eyyi kono so tawi no woodi han kay waɗi han ndema ko waɗi nafaka ɗum hay goto andaɗo ɗum haaɗi waɗi saku goto ɗo mbo wawi yeeyde ujunaji ɗiɗi dalasi yo joni noon sakuji ɗiɗi ɗum ko jeelu so aɗa wawi ɗo minen rowani min kemno yata ko babbi jeeɗiɗi yo nder babbi jeeɗiɗi compte ujunaji ɗiɗi par saku joni andi ɗum si yaari ɗum continue duuɓi yeeso eyyi ɗum tan ko ngal moƴƴo ta gooƴe tawaka mungo mum tawaka ɗum ɗon ko yettude Allah kono noon ko nokku woni ala gese ngoni ngala eyyi ko ɗum hatta fayde neɗɗo wawata ɗum wadde garande eyyi kono si wona ɗum man kay ko yettude Allah no feewi no wona seeɗa eyyi oɗo saaha joni mo gonɗen en teskima ko doole goni sembe yimɓe koma ndendinde doole mumen ndendin leyɗele men beto oɗon ɗamini onon rendinde doole moɗon ha mbawon dañde leydi mawdi jeeyon ha mbatton yeyde laamuji walla ha mbatton yeyde société ji mawɗi alhamdulillah ode laamuɓe ɓe kay folo min liggodiranno mumen min liggodiri e maɓɓe fona on wattu jamanu yaha jaam ɗum waɗanno caɗele hama note guerte mbaɗanno wona naɓi guerte ma heftataɗe awa joni noon Allah waɗi ɗum ceeñide ni woni ko woɓɓe imata Sénégal gara e cooda guerte ɗe ɗo ko jiɗɗa ɗo jooɗotoɗa jeeya ko jiɗɗa sako ala loowi walla heewan no lowiɗa sako fof ɓe pawa e dow machine ji maɓɓe ɓe naɓa guerte awa hande fayda ɗo accidi min gollide fayda laamu sama hikka min jeeyani laamu o kono ɓe mbanno ɗo sekko ngo o heɓani yimɓe dal ɓe keɓani client ɓe tawi ɓe mbawa ɗon jooɗade eyyi kamɓe ɓe yeehi ɓe acci banaɓe liggi ɗum e sukaɓe leydi ɓe hoɓɓeje aroɓe waɗa Sénégal naɓe si ɓe ari ɓiɓɓe leydi ɓe ɓe okkata bagage o yoɓe liggonde kalisaji wonde ko sukaɓe ɓiɓɓe leydi ɓe jilloto ɓe cooda sakuji guerte ɗi ɓe naɓa eyyi ɓe ha ɓe keeɓa charge oto ara naɓa guerte Sénégal oɗo sa aɓe jogui société ji pewnoji nebam kono kadi ko remoɓe guerte tigui ɗi goni toon kono eɗen gandi guerte ko gurdam saabu yertere ene heewi nafoore ha ɗon wawi hadde oɗo sa mo gonɗen on nani société suudu men SAS woni docteur Abdourahmani Ka ko addi ko yidde wallidde yimɓeɓe ha ndema mbakani wawa yajje taw kan yaada isinaji men eɗen pewnana koye men eɗen jeeya nebam eɗen jeeya guerte no jiɗi ɗon fof en tant que onon remoɓe guerte wonɓe ɗo e aynankoɓe kadi holno jiiruɗon goɗon miijo alhamdulillah on ko miijo moƴƴo o miiji ɗon ko miijo ganduɗa ko ɓamta remoɓe ko ɓamtaɓe aynakoɓe si ɗum woni hen kay a tawat ko ɗum woni nafaka enen foof fulɓe sa yi fulɓe ɓe jawano fol koen galano gueɗal toon gueɗal ngal noon ko gandal woni yeeso toon Allah waɗi noon Allah walli on anduɓe keewi anduɓe ɓe kadi woni anduɓe moƴƴi ɓe kuccidi moƴƴere nde dow enen minen remoɓe minen kay komin mawrata ñaaga tan Allah yo Allah tabintin ko tabi miiji ɗon ko ɗum wonana en jaam wonana en nafoore sama si on balli min ɗum ɗon ko nafaka amen si a jooɗima ɗo a ƴetti guerte ma ɗe jeehi to on toon ɓe pewnanima ɗe nebbam a arti sama han bidon nebbam e seeri sama han saku ga ko bidon nebbam wulore temedde jeetati te la sakka hande aduna o ceeñiti han a defi ɗo ñeelan wayno onon ni anay goto ñamataɗe joni noon si tawi woni nebbam a wawa sodde bidon nebbam o waɗani caɗele e kono si Allah walli min ko ganni ɗon ko si ɗum laati on projet si o naatiɗo mi ittiɗo babbi tati mi okkima sakuji jeego si mi okki mi waɗanama ɗi nebbam ɗi mburna kam ha ndungu o arta joni hol erago ma faade remoɓe ɗon kay kono mbiɗa ni tan fayda wontino goɗɗo remoɓe koyo min bakkilo sama ɗo koko winnete min bicca ɗo engrais min biccata engrais min nayi mi bennino he koko winna min biccata engrais ɗo ko ni tan awa hay hunde wiccaka ɗo ko lawol goto rema waɗi ko ceeɗumi e awno lawmi awi ɗum mi waɗi ɗum bitas Allah newnani min lawol goto rema hanti ɓuuɗo artani e andi ɗum noon si tawi woni ko ɗo nokku guesa ɗo yaaji wonno ngal o hewanno de kono dulaɗo yawtete ala woni tawi ko woni yeeso ma ɗo tan mbawɗa jokkude eyyi ɗum noon ko ɗum wonno ɗumen musidɓe tedduɓe eɗen tawi ɗo henna e saare Dembowli West kono ɗo henna kadi ko wuuro Sosoɓe ɓe keewi ɗo no feewi no feewi ko garmi ɗo ko ɓe ñammini kam ɗo ñebbe tan haɗemi fojje ha poñmi ni min hoorande tawno minen somin ñamminama ñebbe tan min pooƴen kono on nani ko haali ko baɗo henna guesa nani ba waɗaka engrais ba waɗaka produit hay goto ko nayi tan bitoto hen ha janca hen ha heewa so tawi a remi ɗum lawol gotol a waɗi hen guerte ma nani huuɗo artata tene kadi moƴƴata ɗum noon eɗen mbiya tan ko joguiɗen kala ko ngaalu woto belsidoɗen ɗum nanguen hen ha tiiɗa ndema yonata nde tawno leyɗele hande ɓamtiɗe e nder windere nde kala
ɓamtori ko ndema kam woni gurdam ɗum jeeyi sababu kalɗe jiiɗen gawri remetendi en tampata en kastata eɗen dardiɗo hen e mawɗo men ceerno men taw kadi ganduɗa ko khalifa men woni ceerno Mouhamadou Ly denɗi meɗen mo ganduɗa taweteɗo e heblo sukaɓe Afrique bundi majjum tawtorade kadi jonde heblo sukaɓe Afrique mo ganduɗa jeeyaɗo ɗo e Gambie baɗɗo kadi jangde mum toon to leydi Sénégal ha yettanima toon to Fouta nokku biyeteɗo Ɓoki Diawe ɗon noon en juurima khalifa o no fewi ceerno Aliou Diallo hande khalifa galle o ko noon kadi en duwanima ceerno Mody mo ganduɗa hokki gandal jangguini ko noonne kadi ceerno Aliou mawɗo en duwanima ɗum sikki ala ceerno Mamadou Ly min calmini min juurimama. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ceerno Sar Abdoulaye Sarr a salminama a juurama a duwanama a weltanama no fewi e koyngal ma ummade Fouta ha yettoɗo e leydi Gambie heɗen ɗo e saare wiyetede Saare Demba e nder wulli hirnage leydi région o ko région Basse ɗum min jetti Allah no fewi ne Allah addumani ha ɗo e jaam amin ñaagono nde Allah ruttintama ha jottoɗa e guure meɗen e dow jaam tan tawa jaam Allah woni moƴƴo yo Allah waɗan men ɗum. en jiiɗo hen gawri wandi fayida no fewi saabu ɗum ɗo ko ndema eɗen gandi président suudu men SAS woni Alaji Gadiel Ka mo ganduɗa hande ummini ɗum ko ndema e awa e gaynaka caggal ɗo ɗo dareten koko remete leydi ndi koko toɓata ɓiɓɓe fulɓe nan ɗo hen Afrique naɓe nan ɗo holi yiyande ma e nde oɗo hen société faade ɓiɓɓe fulɓe ɓe. alhamdulillahi rabbil alamina on société mo Alaji Abdourahmane Gadiel Ka mo addani e leñol ngol o addani Afrique foof o addani leƴƴi ɗi fof e si hasatan leñol fulɓe ko société mbaɗɗo nafoore mbaɗɗo fayida ko hedditi ko nda en jaggata wawi ko ñagotomi ɓiɓɓe fulɓe ɓe foof hasata noon fulɓe ɓe anduɓe ɓe e dañɓe ɓe e mbawɓe ɓe gollu fof ko yoɓe garna enen fof tindodiren nanggodiren ha timma beele société o nafa en par ce que société o si darima guesa ma ko famɗi fof a wuurat hen gurda hen goɗɗo daabe ma ko famɗi fof ma wuur hen gurda hen goɗɗo ma won nafoore ha cayi ɗum nafa en nafa ɓesguli men nafa kadi ɓesguli jananni ɗum ɗo mbiɗo ñaago Allah nde nanggodirten juuɗe men enen fof janten e société o. Allahumma amin ya rabbal alamin gonɗen ɗo koye leydi Gambie an a woni Fouta a woni Sénégal a yi toon hande no wayi aɓe jogui jeeri aɓe jogui waalo kono en jii ga hen to gonɗen ga hen ko leydi ndi ala moƴƴi kono ko leydi moƴƴiri kono kadi ko leydi ndi ganduɗa neɗɗo so tawi welama on wawi remde e ndungu laabi ɗiɗi saabu ndungu ngu ene rokka no fewi holno jiiruɗa hande ɓamtare leydi Gambie to banggue ndema. alhamdulillahi rabbil alamina mbiɗo yiiɗi ɓesgu fof yo huccit e guese meɗen e leydi meɗen hade men wasde leydi meɗen gannen hande leydi kañum ɓuuri wonde ngaalu e less tagore hande e lesnage Allah he leydi ɓuuri wonde ngaalu te leydi hande enen en ganda ɗum ni wawi hewɓe na gara ina tetta leydeje men ina ƴoñña en ha keeɓa leydele meɗen si wona en jaggu leydi meɗen nde janggo ɓesgu men hayɗo ɓe koɗi ɓe mbawa dañde saka noon ɗo ɓe golli ha ɓe guura ɗum waɗi noon mbiɗo ñaago Allah ene laaɗo Allah he ɓiɓɓe Gambie fulɓe Gambie e fof e leñol wongo ɗo nin yoɓe tinno leyɗe maɓe ɗe leydeje maɓe ɗe yoɓe jaggude ha tiiɗa ɓe jagganaɗe ɓesgoli mabɓe kadi yoɓe daro ɓe toppito leydi hen fof keɓa kayitaji mbawɗi settanadima ɗum ɗo ko an jeeyi gurɗa ko an jeeyi si a wurani ɓesgu ma taw ne jogui dalil ina jogui fannuɗo wawi darade beele anda ɗum ɗo ko leydi mumen sababu hande leydi ndi kala hen leydi ɓurde mabɓoɓe ɓamtare ko e ndema he gaynaka he awo ko ɗon ɓamtori ndema nga noon ko yo hande ko yo yaadu e ndema jamanu mbaɗen feere ganden no ndemreten ta leydi ndi ko famɗi fof kala hitande ɗa wawi remde hen laabi ɗiɗi coña ɗum naftara ɗum an e ɓesgu maɗa ɗum mbiɗo yiiɗi yo en kucciten no fewi si en ndenaki leyɗe men fof ma en pertu haqiqa no ceerno Sar Abdoulaye Sarr wini min kam mi yeehi Fouta mi woni toon duuɓi jeɗɗi e si Fouta hande leyɗe mabɓe kewɗe koɓe ƴoññaɓe haɗe tettama ko seeɗa hedditi hen te ganden noon ko woni Fouta ko dow men ga abbi ɗum noon janggen paamen no jogortoɗen leyɗe meɗen beele naftorende janggo. ceerno Mouhamadoul Amine Ly ceerno Mouhamadoul Amine Ly ceerno Ahmadou Ly ceerno Mouhamadoul Amine Ly golle men jooɗi peewi oɗo saaha mo gonɗen en teskima ɗo e nder leydi Gambie gaynaka ne ɗo gaynaka timmukane ɗo jawdi daridi ne ɗo henna holno jiiruɗa hande pelle fulɓe ɓe noɓe poti wadde haaɓe gona fedde wotere ɓe mbawa ƴellidde koɓe jiiɗi wadde ko beele nafta ɓesguji meɗen. alhamdulillahi rabbil alamina gonga ni jawdi ina ɗo e siko tampini men e jawdi e dabaje ɗe hewɓe e meɗen nangiri ɗum ko fina tawa men ɗum ko tawnomi tan e juuɗe baba amen tan yomi jaggu hen te jamanu o ina sansi no fewi heɗen poti sansu dabaji men gaynaka meɗen hay tawi ko nayyi tati joguiɗa mbawa wurde hen gurna woɗɓe e woɗɓe ɓuuri joga nayyi temedere ta ko e nder lortan e nattuji e fitinaji gondata ɗum kañ hande ɗum eɗen poti famde ɗum no fewi te ala kulli haalin fedde heflo sukaɓe Afrique eɓe jogui ummade
nden gon fimgo tinnoɗen no feewi natanen par ce que ko heflude ɓesguli men ganden janggo hono ndemreten leydi meɗen no gaynirten dabaji meɗen hono jogorten nokkuji meɗen taw wona heɗen ɗannoyo ta janggo ko goɗɗo ummoto caggal leydi ara e meɗen ɗaɓɓude guure e ɗaɓɓude foof taw ko kamɓe garata saabu enen fofof ina e nder meɗen fofof ina e juuɗe meɗen fofof ina e ladde men e siko en keflaka en gandano mbawɗen ɗum jogorade ha naftore hen mbawen en nafde goɗɗo ɗum noon heflo sukaɓe afrique mbiɗo yiiɗi yo fulɓe ɓe foof ko afrique foof jeeyi e siko fulɓe ɓe ɓuuri jogitade ɗum tawde ko he ɓen ɗon allah jippinno konngol ngol he mabɓe allah jippini miijo ngo ko yo en jaggu ha tiiɗa enen fulɓe fofof tinnoɗen jaggen heflo sukaɓe afrique beele keflen ɓesguli men tawa ko famɗi foof ɗo heewi e duuɓi 4 yeeso a tawat alhamdulillahi rabbil alamina hay hunde en ɗaɓɓoyta hankkadi ko kala ko ɗaɓɓete ko nder meɗen ɗaɓɓete ɗum tinnoɗen he on nden fedde no feewi. eɗen darodiɗo henna e ceerno dawouda ly mo ganduɗa koolaɗo kuuɓal fedde heblo sukaɓe afrique catal ngal sengo leydi gambi kono kadi kam woni gardiɗo fedde ɗanniyankoɓe fulɓe leydi gambi taw ko ɗanniɓe eɗen gandi ɗum ko hunde mawde no feewi kono kadi ko dillowo no feewi ko fate banggue développement dillowo yoga e pelle taweteɗe e nder fulɓe kala oɗo saaha mo gonen eɗen taweɗo e gambi saare demba taw ganduɗa ko wulli banggue hirnangue wuuro bakary aliou dialalo ba en kono kalten ko ndema kalten ko ɓamtare kalten ko développement hono no société gajjel ka haaldi saabu tacci keeri saabu oɗo hen bakary ko actionnaire e nder société o oɗo saaha mo gonen caggal ɗeɗo hen pelle ɗen dillata ɗe gardiɗa holno jiruɗa ɓamtare men hande hakkude ndema e awa e gaynaka. alhamdulillahi rabbil alamin ko adi foof min ko koolaɗo kuuɓal fedde ɗen ko fulɓe gambia fedde heblo sukaɓe afrique komi ɓiɗɗo hen rek nin mi ala hen taw place isi alhamdulillahi rabbil alamin mbirmi fedde ɗanne ko fulɓe gambia ko immani pour leñol ngol foof sosade ma nde ɗon no immori ko he miijo bakary aliou dialal ba gorko mo ganduɗa kala ɗo pulagu foti ɓamtorade rek homo hen dari nde miijo ari hen makko nga noddi ɓiɓe fulɓe ɗanniyankoɓe oɓe gaari mbaɗen fedde mbaɗa kewen dañen doole mbawen wallude leñol ngol en fof ɗe gandi si kewal ari kawral ari kala ko jiiɗi eɗen mbawi wadde nde manka kadi ko noon minen hay fedde amen fedde ɗen ko fulɓe gambia hay affaire ndema minen paari darade pour wallude ndemoɓe hono ɓe ndemal nga wata ɓamtare saabu hay ɗe balɗe mbiɗen dañno batu pour momen nomen mbatta haɓe feere so tawi ko remete ko si ɓendi mamen sooda min gacca ga tawi nuggu kadi si foti ɓe kaajori si ɓe kaajori ma ɓe cotta he coggu welngu tawi janat ɓe gata cooda nawa si nuggu foti ɓe cotta ko seeri he mabɓe on fof ko peeji amen feejeɗani ko fulɓe gambia so ɗum ko adi fof komin jiiɗi kam moom wonde yomin dañ télé fulɓe nde leydi gambia ɗo pour finninde fulɓe pour tan parana fulɓe no mbi an gowɗo ana wiiri an abdoulaye sarr il faut que kala ko mbatta he aduna ma parana ɗum min sa parana ɗum rek a wawata hen dañ ko nafata ma nin eyyi nde noon min kadi weltare tigui nin pour tan yiide wonde no fedde ɗani ko fulɓe gambia ari pour ɓamtude leñol ngol foof e wallude ɓiɓɓe fulɓe foof nin oɗo saaha mo gonɗen fedde ndeɗo henna nde gardiɗa taw kadi ganduɗa goɗɗa koolaɗo kuuɓal muɗum hande fedde nde ganduɗa yidde mum ko yidde wadde ayaw timmuɗo ha wawa yoltude en hujjaji fulɓe holno jirɗa hakkude nden fedde e fedde heblo sukaɓe afrique kam e suudu men esa so tawi hawri rendidini holno jirtaɗe gueɗe ɓuura wawde yodde kam e pelle goɗɗe kala machallah ɗa ndi min wi ko keewal woni doole fedde fulɓe ɗannenkoɓe gambia si renti he fedde heblo sukaɓe afrique on ko yettere allah tigui wonta ɗo nin saabu ɗe pelle ɗiɗi foof ko immanade pour wallude leñol ngol pour wallude ɓiɓɓe leydi ndi foof nin président suudu men sas gajjel ka holliti yaltinta men e caɗele ko ndema gonɗen ɗo koye guesa suuna sen ji gawri suuna hande eɗen gandi hande koreji men hoddi men pewniti batti ɗum sankal kal aɗa wawi defde hen ñiiri kosam aɗa wawi wadde hen lacciri suuna aɗa wawi wadde hen gosi e gueɗe kala hande eɗen ɓoccitore kala ko joguinoɗen keddoɗen hande ko yaadine sodoya e magasin uji kame boutique aji goɗɗi taw ganduɗa ko nafoore men ɓolde fonno wonde hen ɗum jeeyi sababu noon président suudu men sas o docteur abdourahmane ka wi gaare dentinen doole men kuccenen ndema timmoka caggal nde darɗon image mon ko fate banggue leydi gambi en kettima ceerno mamadou ly ko haali ko fate banggue société suudu meɗen sas
ɗum woni wo erima taw kadi ganduɗa ko toon to saare Demba Wuli West saare Gueɗa ha fayenma toon to Basse ha fayenma e nder leydi Gambie kala remoɓe taweteɓe toon nde mbawata wattude haqillaji mumen no feewi taw kadi en haqillaji patata koye société ji nde tawno neɗɗo goto eɗen gandi oɗo saaha mo gonɗen ala ko wawani hoore mum haydara wontata tan ko enen kala ndendinen leyɗele men ndendinen doole men kam e gandal men e haqqilantagal men jiiden yumma jiiden baba no wowi wayde Abdourahmani Ka mo ganduɗa ardi société suudu men enen kala mbawen wonde actionnaire uji timmuɗi e nder oɗo henna société suudu men mbawen huccande gollal timmugal nde tawno eɗen gandi leyɗele men mbasani en mbasani to banggue gande en mbasani to banggue pine en mbasani to banggue haqqilantagal kala holko donkuɗen dental timmugal taw ene wondi e moni kala yaltinde hunde mum waɗa hen nde tawno neɗɗo goto ene wawi wadde kono wontat tan ko société neɗɗo goto enen kala noon so tawi hande en belama goto kala woodi ko addi rendi woni société timmuɗo ma dañ ko walli en ma dañ ko nafti en e gurdam men taw wona eɗen guura tan ɗannungal jiya neɗɗo ɗanno kene foto wonde duuɓi 40 ko arte galle makko timmani hay laabi 3 walla laabi 4 moƴƴi saabu ɗannungal kala sa waɗi kene foto wonde duuɓi 7 a arti a waɗi e galle maɗa lebbi 2 lebbi 3 a ruttitima on saha hade ma artutta ɓiye hankkadi ne afo e hoore mum wawani hoore mum ɗum firti a nehata ɓiye a wondata e joom suudu ma a yiyata jinnami ma a yiyata endam ma gontata ko tumaranke e nder leydi ma gona tumaranke to ɗanniɗa to gona kadi tumiranke e leydi ma ko hunde musde no feewi enen kala en ndewe ɗannungal eɗen gandi ko woni e ɗannungal eɗen gandi kadi hande o en garti ko fate banggue ɗeɗo hen leyɗele ɗe ganduɗa tettaɗe tettira to banggue haqqilantagal funtiji min ndemna mon walla min gabono mon walla min dokka mon ko cafnirɗon leyɗele moɗon taw kadi ganduɗa so tawi yeehi ha ɓooyi donkon yobde leyɗele mon heddone ndewe ñamade ha yewa kala nde ndemɗa gaynuɗa soɓe guitti koɓe ndewanma ko seeɗa keddotoɗa ɗone wonde lebbi 3 lebbi 4 ruttoɗa kadi gona e woytade aɗa woya aɗa ñaago ballal kadi ngare balle kam min hooram mi heftama guura tene kadi joni joni tan aɗa soñi ha keɓɗa guura timmuka no feewi eɗen gandi ko caɗele mawɗe no feewi so tawi en duttitima to banggue ceerno Mouhamadou Ly taw kadi gaɗa ko toon to leydi Gambie to saare Demba Wuli West wo erima ɓiɓɓe Afrique naaɓe nde mbawat wattude haqqillaji mumen hono ko docteur Abdourahmani Ka Gadjil Ka ko kettiɗon joni joni e nder haalullaji makko ko haali wonande so tawi on jiiɗeɗo hen gawƴe dariɗe ko guesse baɗɗe fayida kono so tawi woni a hettima a heɗidima so tawi a ƴeewi sa soñi wawa waddema hay lebbi 4 moƴƴi tawa gasi ha laaɓi nde tawno ɓesguma kala ko hen wuuri taw kadi ganduɗa an hoorema ko dañƴa ko a wawata yeyde ɗum ha wawa wurdema mbawata tan ko jimtade hen aɗa ñaama so yi ha ɓooyi keddoɗa kadi aɗa yelto ɓen ɗanniɓe walla aɗa ñamlito ha ndungu aroya kadi ko ndemɗa kala keddoɗa kadi aɗa yoɓa ɗeɗon gueɗe ɗum jeeyi sababu noon président suudu men SAS holliti nder haqqilantagal makko e jillaw ngu o waɗi yoga e leyɗele wo tawi hewɓe ƴelliti koye ndema ɓe ƴelliti koye gaynaka ɓe ƴelliti koye awo ɓe ƴelliti koye fitiram gollago taw ganduɗa enen to banggue fitiram golle kala ko cohluɗa koma gaddoya buuɗi ɗi ponnoɗa nattinde e nder ma miñe walla mawne walla baaɗe wawa naftorade wonta koma yalta wuuro mon kala faye banggue goɗɗo ɗum ko hunde hamnide no fewi no fewi ha wona seeɗa ɗum jeeyi sababu o holliti ko alay saago gartiren haqqillaji men e dental e monikala nde wawatta wadde haqqille mum wonko wawi wadde ko wayno monikala rendina mbuuɗu mum dañen société timmuɗo mbawen gollade société o daña jibinande men monikala wawana hoore mum hotalla wat sa yalti aduna koko jokkata ko ɓiɓɓe ma goni naftortoɓe e nder ndiɗon mbaadi eɗen gandi ko haqqille mawɗo wawi yaltinde ɗeɗo hen peeje ha enen kala mbawen yaltude caɗele en nani ko Ibrahima Ba ceerno Ibrahima Ba haali ko fate banggue gaynaka o holliti toon to leydi mabɓe to eɗen mbawno jodade ɗo hen e musidɗo men Layan kono eɗen gandi oɗo saha mo jaggi kanko fonno jottade ɗo hen o artana men hen toɓɓere par toɓɓere no gueɗɗe kala jaruno kono sikki ala eɗen gandi o holliti sinci nokkuji ɗi kala ko mamiraɓe mabɓe cinci ɗiɗon nokkuji ha kamɓe kala ɓe gaari ɓe batti aynude ɗo henna aɓe ndema ɗo ko ɗo ɓe koɗi ko ɗo ɓe gaynata ko ɗo ɓe ndemata kono hande ɓe dañi hoddiɓe woɗɓe taw ko leƴƴi goɗɗi gaari ɗon ɓittini gaynaka ɓittini guese mabɓe ha ganduɗa gaynaka natti wade no wayanno ni saabu oɗo saaha so yonti
kuɗoli ne goodi nayyi ɗi ne mbawi dañde durgol taw ɗi bonnata guese janane watta kareli watta haydara kono so tawi yeehi ha diwi oɗo saaha mo gonɗen hankkadi ni ladde nde so yeehi hande ɓooli natti wadde kuɗoli natti wadde haydara alay saago daabeji ɗe gorat saabu won sardiŋaji goɗɗi gonoji ɗon so wona ɗum tan e kala saaha bonnat wonta kadi pooɗe duure hakkude aynaɓe kam e remoɓe e woɗɓe kala ɗum jeeyi sababu so yeehi ha ceedu ngu ari a horoto dañde kosam a horoto yiide ni nagge a horoto andude ni an elle aɗa joguino ngaalu taw ko wiyetengu nayyi kada rewa kene foto wonde milliard uji tawan hoore maɗa aɗa andi hande ɗum foof woɗɗima kosam koma cottoya e boutique aji sa yiiɗi tew koma jaaha e nokkuji goɗɗi cooda a wonti basɗo ɗum ɗo kala ko caɗele mawɗe hol peeje hen bawɗe waɗede ko alay saago leydi haysoko seeɗa jogani ndi waɗe fermaji timmuɗi wawi wadde ɗum noon ko dental nde tawno ko dental woni kala so tawi woni dental woodi tan manggal timmugal ɗum woni société mbuɗuma mbuɗɗiɗi o bu sappo o bu jeegom o bu jeetati o ɗaccen wiide wawa wonde walla hunde leeli ala ko leeli saabu sa ƴeewi neɗɗo ɗannima kene fota wonde duuɓi nogas ronkimade ay huɓere on so tawi wiyama gaare mbaɗen société joɗima duuɓi ɗiɗi ene wone préparation mum moƴƴo gam wawde ƴellide ɗum wiyama leeli a yejjiti duuɓi nogas ɗen ɗaɗi kala ala ko mbaɗɗa hay batte ɗum noon alay saago jogoɗen ko wiyete muñal eɗen gandi deftere Allah teddude wiyani Qur'an Allah serani e haaldude men hen e toujours muñe Allah wondi koye muñɓe hunde kala heɓoto koye muñal Abou Djoubade ne heewi wiide hunde jibine joni tan naywa joni heewi ko mayde saabu enen koye men nde jibinɗen gonɗen tigguyon kon en jeƴƴete ha mbawen ɗo ha naywen kono sen jibinama ɗon en naywi ɗon tan joni rewaten ko mayde taw ala ko mbaɗɗen e gurdam men haydara ɗum wadde société ko fotino société so tawi ne darne wona tan ƴetten joni tan yoya joni ala nde tawno pelle men kewɗen ko ƴettir tan cas joɗoro ndeng ɗum woni ko kalten ñande kala ɗum noon firti ko alay saago wona e hebayru mawdu wona e pellital manggal wonda e communication laaɓɗo moni kala faama anda ko yahata saabu sa itti uñayi nogas ma soodi action walla capannayyi walla capanɗe jeegom walla temedere walla million aɗa andi an hoorema aɗa wawi ñamde ɗum e nder lebbi jeegom tawa anda hayɗo rewi goɗɗo ara kadi wanma triyande ñama ɗum tawa anda ɗo rewi kono ɗum ɗo henna koye banque jaaɗa coɗɗa nana jooɗi banque aɗana jogui ɗerwol maɗa taw kadi windi hen ko indema e inde banque ma en wondi kadi e indema wonde e carte ma d'identité aɗani ɗum ko hunde sirde no fewi ɗum woni action oɗon ɗum woni ko président addani men beele enen aynaɓeɓe mbawin wadde fermaji timmuɗi ɗi ganduɗa eɗen mbawi dañde kosam e nder hittande nde kala taw en jiggoyani taw ko kosam laaɓɗam ko enen pendanta koye men ko enen mbaɗanta koye men ɓirɗam celluɗam ko enen mbaɗanta koye men boruji formation uji celluɗi taw eɗen jeeyi ɗum sabi en jiiɗeɗo hen dumunnaji kala wonande vidéo ngaji circuloji wonande kosemeje gaddateɗe kala so tawi a ƴeewiɗe ko ɓuuri hen hewde wona kosemeje siggita koye leɗɗe goɗɗe walla e gueɗe goɗɗe adda hanande kosam aɗa yara aɗa sikka ko kosam aɗa simto hen aɗa welto hen taw wona kosam ko nebameje goɗɗe koytaɗe ɗum firti noon hande o enen kala en gonti ñawnateɓe duttoɗen kadi cafroɗen en cellata ko dañƴen kala wonti ordonnance kami hôpital uji e dispensaire uji en donki kadi accude ñamde nde ɗon nde kusneɗen hande taw wona moƴƴere eɗen jogui daabeje nayyi e beyi e baali eɗen gandi ko kosam laaɓɗam ceerno Allah wirene Qur'anil Karim min ciggana mon kosam laaɓɗam ceer hakkude cowodiri e ƴiƴam yalta ɗon ɓire jara siccani luuɓani teni kadi rokkuma vitamine moƴƴo no fewi eɗen gandi ɗum ko hunde mawde wande fayida ɗum noon holko wawi nafde en ko dental ngal ɗon ngal kalaten ngal Abdourahmani Ka addani men mbawen wonde neɗɗo goto tamodiren nanggodiren enen kala dañen kosam timmuɗam taw ko fermaji timmuɗi aɗa wawi yeyde ɓirɗam ɓiye wuura hen guura hen goɗɗo wuura hen hono goɗɗo gonɗo Europe joguiɗo nayyi tati walla nayyi wuuri hen ha kañum e hoore mum watti ene rokkuma an jelotoɗo walla an piyotoɗo e maaji aɗa ɗanno aɗa ɗacci temedde ɗiɗi temetere naggue wurnuma hen daña hen gurna joom suudu ma sukaɓe ma e bande en garta aɗa farno aɗa ñanto aɗa wiye ka galo taw galɗuɗa koye oya joguiɗo nayyi mum tati walla nayyi an aɗa jogua temedere naggue aɗa ronki hay wurde gurdam moƴƴam a ala suudu moƴƴo a ala paɗe moƴƴe a ala comci moƴƴi ɓiye janggata joom suudu ma safratako teni kadi a wurani moƴƴam teni a wonani e ɓuɓol teni kadi ko joguinoɗa ko kala ko nema mo Allah rokkuma poɗɗa ko nemade hen ɗum jeeyi sababu
musidɓe tedduɓe ndentoɗen sikkitade koye men ɓe en cikkitaki gara punta en ɓe cikkitoɗen ɓe gari ko wallude en ɓe cikkaten moƴƴere ɓe gara funtude men en keewiɗo puntuɗen taw donken haalde hay konngol kono biyo mbimi e wimi so adde men hunde cikken woni koye yelrade men walla woni koye funtude men kala kaalawo ɗemgal gongal bawgal wonde kala cikken o ko o tigui woni nafowo men so ɓooyi tawen ko o woni lebtowo men ɗum noon yonti pinen peeren ganden oɗo société mo Abdourahmani Ka addani men ari hankadini e seɓɓitade ari hankadini e uddede ari hankadini e action ngaji dartade ɗum noon mboɗo sikki hande kala jinnoɗo famde foti famde holko woni société suudu men SAS ko heddi hen ko moni kala jiɗɗo sodde action mum ene wawi yaade e bankaji kalateɗi ñande kala nawa carte ma d'identité walla nela joom suudu ma walla nela ɓiye taw ko kellifaɗo joguiɗo kayitaji mum walla nela miñe walla nela mawne walla nela baaɗe walla nela sehil ma mo koliɗa yahanma e ɗin bankaji tati ɗimin gowi haalde kala sa yettima on saha hay soko minen jokkodirɗa min dokkuma numéro ji ɗi jettoɗa dokkaɓe carte ma d'identité bersa e dow indema inde carte ma d'identité keɓa rosima original wona an a woni actionnaire e nder société suudu men SAS janggo ɗo so tawi uddi foof golle puɗɗima ñande fuɗɗi kala ñande société fuɗɗi golle mum kala o waɗi démarre o yeehi kala ko wawi dañde aɗa yito hen hoorema e nder lewru woturu kefta haalis ma ha ɓurta ɗon so ɓooyi ganda holko ɗum nafanno ene wawno fuɗɗede puɗɗoɗen golle men jehen garɗo foof tawa en hen kono ala nde tawno eɗen teddi kala ko kalanɗen en cikkittu ɗum jeeyi sababu noon ta ƴetta ha moni kala wawa famde wawa andude so tawi uddi tan ko kirib ha goto goɗɗo ala ene wawa nadde hen ɗum jeeyi sababu musidɓe tedduɓe président suudu men addani ɗe gueɗe en nani Samba Sow tawete toon to Saare Demba Wuli Westa holko haali o haali wonde kamɓe ɓe ndemata ko guerte kono kadi ɓe gona ñamoɓe nebam guerte ɓe ñamata ko nebameje goɗɗe giwɗe nokkuji goɗɗi taw ganduɗa ko nebam tekkuɗam pendotoɗam hokkuma caɗele sukka ɗaɗima adda ma caɗele mawɗe no fewi ɗum jeeyi sababu holliti wonde e saaha adana leydi Gambie e laamu yawtungu so ɓe ndemino laamu ngu ne tettanno saaha ɓe donka yo laamu ngu yeftoɓe walla yo laamu ngu addanɓe koppareji mabɓe kono joni ɓe tini oɗo saaha mo goni soɓe ndemi ko Sénégal naɓe garat ha toon to Gambie gam sottude ɗeɗon guerte kono kamɓe ɓe meeɗa yiide nebam guerte e guite mabɓe kono eɗen gandi nebam guerte ko kañum woni cellal timmugal ɗum noon ɗum foof jeeya koye projet ji société suudu men SAS nde mbawaten dañde société ji bawɗi wahlande en wattana en ko fate banggue guerte nebam wattana men ko fate banggue gawri cengle wattana men ko fate banggue kosam taw ko condi e kosam jartoɗam taw ko moftotoɗam juɗɗam balɗe taw wona ko ɓooyata waɗe beeli mawɗi taw kadi ganduɗa liɗɗi ene nehe hen moni kala yiito hen hoore mum eɗen galɗi machallah kono cikkaten kala mo yahani Amérique walla yahani France walla yahani Afrique centrale walla yahani Asie cikkaten ko wonani haydara taw ganduɗa toon haydara ala ko woni toon sa dawi a iwi e société mo gollata o a arti a uddima e suudu ma yewtanma ko télé walla WhatsApp walla groupe aji ka jeewaɗo ka tampuɗo kala ne jooɓeɗa lewru ma heddo aɗa waɗa calcul aji ɓe poɗɗa neldude facture aji ɗi poɗɗa yobde duuɓi e kitale a serata e ñamade a dañata halis a artata a jottata ko a dañata lomto par ce que lomto mo poɗɗa dañde o poɗɗa dañdemo kono jooɗiɗa e galle ma ne ha lomto o kebla lomto o janggo o lomtoma ɗum woni ko fulɓe mbiyata so doole ndenti ɓuura wadde so tawi doole tawodiri deke noon firti ko lekki gooti wawa yon il faut wona haysoko leɗɗe ɗiɗi ɗe daña ɓuuɓeji ha heewa enen kala mbawen ɓuuɓiɗaji en ɗum woni société suudu men SAS ɗum woni kadi émission société suudu men SAS o mo jooɗiɗen ko findinde yimɓeɓe andindeɓe ko kufɗen ko kala ko ngaalu min mbo sikki joguiɗo maayo welgo ngo ganduɗa hande kilométre uji mum hay goto anda no foti rutto ñamoya liɗɗi yaboye guiwoji e godron mboɗo sikki joom rutto ene fiito becce ko pinɗo walla ko pamɗo walla ko jontaɗo walla ko galo ko hunde hulɓinide no fewi no fewi musidɓe tedduɓe ɓamtare men woni koye juuɗe men aɗa jiime leydi janji so wonti koma maaro iwa Thailand walla maaro iwa ha Sine walla banggueji goɗɗi ko nden karata ko hunde musde no fewi aɗa jiimi e leydi fonde yaltinde guerte jonɗe masiŋaji ngara pewne waɗata ɗum nebameje koye fuɗe ɗe mbawɗen ñamde so wonti koma
ñaama nebameje giwɗe e nokkuji goɗɗuɗi ɗe a anda ko hunde musde no fewi musidɓe tedduɓe. So wonti a rewat e daabeje jonɗe donka wurde hen donka yarde hen kosam ɓiye so woyi piptata ko buuɗi nogas walla buuɗi sappo jaaha codanamo yawuru walla codanamo kosameje goɗɗe taw ko worɓe pendiɗam ene waɗa poɗɗen waɗa foof pour min a wasi kala ko joguinoɗa. ɗum woni société suudu men SAS mo docteur Abdourahmani Ka addani men. gartaten seeɗa koye heblo sukaɓe Afrique. holko woni heblo sukaɓe Afrique hande ko actionnaire e nder société suudu men SAS no comme weltare ɓiɓɓe fulɓe woniri hande actionnaire e nder société suudu men SAS. heblo sukaɓe Afrique ko fedde nde ganduɗa nde tafa koye weeyo on kala ɗo nanande kono hande ko wande hunde memotode e junggo sa ari ha ɗo kidira pop ko yarlitade wallude leñol ngol wallude ɓiɓɓe Afrique naɓe nde tawno sa ƴeewi enen ɗanniɓe ko enen ɓuuri wadde hen enen ɓuuri dañde victime ko fate banggue ɗannungal saabu jiya neɗɗo jangga qur'ana ha wona hafiz jangga saria ha fiile alpha jangga école ha heɓa diplôme ɗanno faye Afrique central holko woni golle makko wonde gardien gona gardien demargal janagal ɓowɗine pinma so toɓo ari aɗa ummo aɗa udditana jomum walla gona jeewo mbusuji e jeereji walla gona baɗo debu cep gueɗe goɗɗe e heewi walla paya Europe piiɗa e maaje keɓa toon leloɗa lewru ma ndi foof dokkeɗa 20 € walla 30 € walla 40 € taw rokkatma ɗum ko ɓen hettuɓe toon ne jogui pelle walloɓe yimɓe taw ganduɗa joɗɗa duuɓe kitaɗe a liggaki nde ligguiɗa kala taw ala ko naftanma haydara. ɗum waɗi noon fedde heblo sukaɓe Afrique kañum e hoore mum rendini Mauritanie, Mali, Sénégal, Gambie ɓe goni natɓe hen ko ɓe goni diaspora o ko ɓe goni joɗiɓe gaɓe pelliti wiide ene maha cuuɗi timmuɗi gam oɗo saha heblude sukaɓe men beele ko guuri ko sukaɓe men mbasa wurde hono ɗum noon ko yarlitade kala jarlitiɗo ne wawi wadde hen mbuɗu mum hande golle ɗe kala nana kiidira ndewi e lawol. musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna hande wonno yewtere suudu meɗen ton to leydi Gambie nde jinnoɗen artude eko musidɓe men kaali ko beele mbawen hinji ɗum ha ɓuuren famde hokko woni société suudu men SAS hokko Abdourahmani Ka addani men. wona tan hunde ummima dañi duuɓi ɗiɗi ɓe mbiya ko fenade ɓe mbiya ɗum wodani ɓe mbiya ɗum ɓooyi ala guitten ɗum e haqqillaji men musidɓe tedduɓe ganden wonko ene feeña ko ɗum gonɗi wonno ene feeñira ko ɗum woni gonga kono enen jiɗɗen tan ko hebde joni walla jeeloɗa walla ñaagoɗa keeɓa joni ɗum noon wona ko ene nawra en yeeso tinnoɗen e koye men batten haqqillaji e koye men eɗen jaara dendagal gambinaɓe kala nonne kadi ceerno Mamadou Ly ceerno Ibrahima Ba ceerno Dawouda Ly Samba Sow e dendagal bandiraɓe kala ceerno Habous Diallo to Kidira tawtornama jonde nde Oumma Hani an e dendagal tawtornoɓe toon to Gambie kala ceerno Dawouda Sow en jaariɓe kamɓe kala eɗen jetta noon musidɗo men no fewi woni Bakary Aliou Dialal Ba mo ganduɗa dokkuɗo en fartaŋe tournude oɗo henna image payodinɗo taw ko toon to Saare Demba Wuli West ne tawi e nder leydi Gambie ha fayenma toon to Saare Gueɗa ɗo ganduɗa jonde fedde heblo sukaɓe Afrique ko toon woni to joɗino eɗen jara dendagal bandiraɓe kala yidde wiide men tan enen kala mbadden junggo e fandu ƴelliten koye men ƴelliten gaynaka men ƴelliten ndema men ƴelliten remru men kono kadi keɓirɗen sukaɓe aroɓe lesɓe ganden ko ɓe mbawi joktade pop so tawi en mbasiɓe en mbasi kala holɗum noon goto men kala yo sodan ɓiyum action wona actionnaire nder société suudu men SAS janggo mbawen yitade koye men ngal ɗo henno ñantugal jongal ngal jiiɗon ko musidɗo men Amadou Mbaye Maham Koutir Mbaye toon to Mauritanie eɗen jaramo no fewi e golle makko paydi nde aadi men so jomiraɗo hoddiri ko alet paaɗo ɗo e nden yo jaam jogomi jogomoɗon.